to Nigeria hore jokkido leydi ndi Muhammadu Buhari maayi hanki to Londres leydi Angleterre omo yareteno e duuɓi 72 ko galle lamorɗo Nigeria nantini o kabaru o ardima ndi leydi laawi ɗiɗi lawol aranol ngol omo woni konunke wonno ko ekkitali ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati law ɗiɗaɓol ngol omo woni civil hitande ujunere ɗiɗi sappo e joyyi ha hitande ujunere ɗiɗi nogas e tati o arti leydi e Nigeria golle makko teskama e haɓade fedde Boko Haram to rewo Nigeria. As much as humanly possible, I have gollal mawngal ngal mo Allah hinni ardiɗo Nigeria ɓoymajo Muhammadu Buhari ɓuri horango hakkilo tippugel nde o jaɓi labangal laamu Nigeria nder hitande 2015 ni ɗum haala honugo Boko Haram en haɗɓe lesdi ndin belgol wakkatire nden yeruma ha yebre woyla waɗade futnange maari ko Buhari jaɓa laamu Nigeria nder hitande nden gure ɗuɗɗe ha diwal Borno e Yobe Adamawa ɗon nder bawɗe Boko Haram amma o waɗi konunkoɓe Nigeria kosi jabruɗe cembiɗɗe sanne dow honugo Boko Haram en ɓen gam noon hakkunde hitande 2015 yago hitande 2012 konunkoɓe Nigeria keɓi jalorgal jabtugo gure gonnoɗe les bawɗe Boko Haram en o tabitini bo yimɓe ba 1,000 fayinoɓe sabu fitinaji Boko Haram lornama ha gure mun hawtade e heɓangoɓe balla Buhari hosi jabruɗe tillimɗe ko rarani sembiɗingo gollidal hakkunde laamu Nigeria e laamuji lesɗe tariɗe wendu Chadi ba lesdi Kamaru e Chadi e Niger nden bo gollidal hakkunde dental konunkoɓe lesɗe ɗen walliti sanne ha honugo e tilfugo sembe Boko Haram ha lesɗe ɗen nden nan Buhari tabitini bo konunkoɓe walla soja en Nigeria keɓanama kaɓirɗe cembiɗɗe nder noon laamu mako sodani soja en Nigeria piroje konu nanaɗe andiraɗe Tucano jets ɗe anduɓe andal denago pamtini dow balliti sanne ha tilfugo sembe Boko Haram e ISWAP en